acca non noon banndiraaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓooɓe Ayaw Habrude Pindi TV, on calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama, kono kadi on mantaama, on manaama haa woni goongo ko weltaade artude émission moon ganndal ceerno Moody, ceerno ganndudo ko arata kaaroo ko iwata ceerno soyne yiide yottee jaɓɓe hoto yewne. On paami émission haa fof tan koye fijirde e jaleede, kono hade ndeen ko salminde hilfaama men diine, hilfaama men aada, to ɓe ngoni e no ɓe ngonir, ɓe calminaama, ɓe njuuraama, ɓe mbeltanaama haa woni goongo ko salminde ceerno men ceerno Samosa Mourabbi, ceerno to ngonnda e ɗo ngonirɗa, a salminaama, a njuuraama, a weltanaama, a mantaama haa woni goongo. En calminii ceerno Aliou Thiam toon to Wourossogui, to ngonnda e no ngonirɗa, ceerno a salminaama, a weltanaama haa woni goongo. Kono kadi en calminii Cheikh Ahmad Tidiane Ba, Aliou Général toon to Madina Gounas, ceerno to ngonnda e ɗo ngonirɗa, a salminaama, a weltanaama haa woni goongo. Kono kadi en calminii Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass, Aliou Général toon to Madina Baye, a salminaama, a juuraama, a weltanaama haa woni goongo. Kala to kilifa diine waawi wonde e ndeer Fouta, o salminaama, o juuraama, o weltanaama haa woni goongo. Kono kadi en calminii Touba Tiwawon Diasan Lahen, kala to kilifa diine waawi wonde, min Kalidou Ndiadj gorko Madina Ndiadj, ɓe mi wiima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kono kadi en calminii kala gonɗo e ndeer leydi ndi aɗa ndaara Pindi TV, a salminaama, a juuraama, a weltanaama haa woni goongo. Kono ko noon calminiranmi ceernam, ceerno Moody Aydara, ceerno ganduɗo ko arata kaaroo ko iwata ceerno sone yiide yottee jaɓɓe hoto yewne ceerno, a salminaama. Eeyi Kalidou, mi salmitiima no feewi no feewi, wiye alhamdoulillahi rabbil alamin. Noon a ustataa masque o kam seeɗa ceerno, artugol men e émission en ngartii kadi émission men ganndal ceerno Moody. Kalandar o Pindi TV, min ceerno Moody Aydara tanum nelaa mbaɗa salminmaa, mbaɗa weltanomaa no feewi no feewi no feewi. Nan ɗoon ceerno men ceerno Moody, on paami haa émission. Kono ceerno hannde ko goonga, en ngaddiino naamnde keewɗi, en ngaddiino question ji keewɗi, kono ko tuubaako wiyata actualité oblige, mbaɗaande hannde ko ɗum heɓi men reyndi ɗe balɗe émission men battindiiɗo, wonko njeewtunde ɗen ko faati e oɗo rafi bonɗo biyeteeɗo coronavirus. Nde kaalaten heen ndeen yettonooki ɗo boom manam gure keewɗe keɓaano ɗum, walla manam yimɓe heewɓe keɓaano ɗum, kono yehi haa Allah hoddiri naati e ndeer Sénégal, no wiyetenoo kaa gooto waɗi haa kaawuji ɗiɗi, haa yimɓe nan mbiya tati, haa e nayi fof. Ceerno, est ce que hannde en potaani dartaade seeɗa, goppen tooñonndirde nde, goppen fuynude geɗe ɗe, ngannden jooni ko série are wuro ngoo woni coronavirus. Eeyi Kalidou, wani mi haɓɓitallanam boo caggal wii ko série série vraiment ko corona. Kala pijoroo corona anndaa corona, eeyi kala pijoroo corona o rafi corona anndaa corona. Eeyi Kalidou, koye leydi goɗɗi nananooɗen ɗum, eeyi gure goɗɗi, gure goɗɗi hay to haaɗiino toon moƴƴataa e men, saka saka yottee me men. Corona kam nene e Sénégal jooni kam laaɓi, par ce que ministre o yaltii, waɗii conférence de presse, waɗii ɗum valide, nene Sénégal jooni kay. Te Kalidou, taw ko pali wonnoo mbiyeɗaa soodee paracetamol no safroo, tawi ko sibiru walla ko wayi noon, mbiyeɗaa yaa dispensaire ƴettu butel, way corona butel mum alaa taw. Eeyi ko ɗum ɓuri heen haamnaade, manam so heɓiima a waawa taw safreede, a safrotaako. Eeyi safaaro corona ko maayiti, so heɓiima ko maayiti. Kaali ɗum tan yimɓe poti ko tewaani ngop. Est ce que kadi wonaa yimɓe heewɓe kadi e Sénégal paamaani taw, par ce que a yiyata yimɓe ne mbaɗa esthétie ji ñu pijira ɗum, ne calmindira koyɗe, walla ɓe ne mbaɗa esthétie ji ñu tooñondir yimɓe, manam est ce que eɓe nganndi gravité mu ñaw o jogii. Aɗan ko ngannduɗaa Chine waawanaa ɗum haydara, États-Unis waawanaa ɗum haydara, ay Italie hannde o dañii toon doole no feewi. Comme ɗiin ɗoon leƴƴi ɗi ngannduɗaa leydi ɗi ngannduɗaa mbaawanaa ɗum haydara sake enen kadi, est ce que en potaa ɗum ƴettude au série seeɗa. Kalidou, mi haalii ɗum naani pijirɗo corona anndaa corona. Kalidou, o rafi wonaa rafi pijirteeɗo, sida waɗde mum dangereux, corona ɓuri ɗum waɗde dangereux, par ce que sida aɗa waawi wonndude heen, aɗa wuura heen duuɓi sappo. Corona wonnataa e ma hitaande boom saka lewru, wonnataa e ma lewru saka hitaande. Te ko muusee ñaw o haɗa waɗde e ma manifesté, manam haɗa yaltude e ma, no waawi wonde e ma jooni ni, yimɓe ƴeew ma ɓe cika a wonndaani, a wonnaani heen haydara yaha balɗe sappo sappo e ɗiɗi, balɗe sappo e nayi, balɗe sappo e nayi ɗoora yaltude. A nanii Kalidou, hay arɓe ɗo ɓe adduɓe ɗum ɓe, ɓe njiyaano ɗum e maɓɓe, a nanii? Eyi par ce que ɓe ƴeewaama aéroport, ɓe njiyaani heen. Eyyo sahaa nanata e mbiya laamu wooɗaani liggey mum nanngam sanngam. Kalidou, ko Allah addi heddii ko yimɓe tewo surtout ndeentoo ngusa caahanaagal, eyi surtout ngusa caahanaagal no lawƴo juuɗe maɓɓe. Ayi ko ngannduɗaa alaa taw, alaa taw ko safrat ɗum,
manam a hollam ko dentoda hada men arde bom e lawjude juude e ko way non eh. D'abord ay nani cérémonie di kewdi ponnode wadde e Sénégal eh. And ko wayno magal porohan eh. And ko wayno manam appel lain eh. Ko wayno kadi Dakar eh. Ko wayno gamu tayba nyasen eh. Ko hewi hande gouvernement na nyaago bom yo haayte sabu odo rafi hande an en tant que mo ganduda yimbe ni kedoma hande sa da wadono hen conseil ko mbiyanno da eh Khalid ko ngannanda ko wawa wawa hadede yimbe nyaago tan eh kam en beltebe ndokir so bela mbas rukir sernabe so be ndokiran yahobe yobe tew manam yobe ndentu anani wana affaire religieuse di tan bo dansinaaji yo tioke soa radio arite sur nda soare yiwana yimbe kawroton wala ko bali kawroton ko yimbe kawroton won won resoj modi to inama de kawrot yo arite afami ay won ko ganda hande sa ariti saidi ariti fof won to ganda to ngadorto da way wa umma ta ngador raidini te kare ayat manam holirtuma enen Senegal en jettandum o seri ayat nedo wada mask imeni njalodum wala nedo salminma masarum tutude jungo wima an min komi juldo mudo tutuma jungo ar salikam tutude jungo dum ko de ko biata han ciira jungo ko Senegal do Allah yamiran jungo Allah wi ko assalamu alaykum juldo non salminirat assalamu alaykum te si ha jungo ni loro bom yo nang yo jungo nang ay nelaro bom non wi la darra wala dirara aha la darra wala wallahi ndisa hoto lor hay god way hot jafay god lor ma min sa wi kam assalamu alaykum wima wa alaykum salam sa tuti kam jungo wima nangu jungo ma mi danta hen bakkat non te yimbe kede ni lawje juude mu hen parce que enen ngala habitude sa ummima bowal sa nati galle ma ada law ada lawje juude ma parce que saji rafe ko don tan buri waade rewde woni are jungo ma mema yeso ma wal mema hunuko ma e ko wayno rewo don Khalid ay annazafat min al iman Allah wi non ciano hande kam ay jelti mam yaltina ay be ganna ciernu modi hande jetti affaire au sérieux na corona kala mo hulbinan min kam hulbini kam so yi ha umra ni wiye haiti yo umra ko ngannda ko affaire ne lad wiye haiti kon il faut sérieux voilà ko sin ronkani puissance diabe puissance du monde il faut sérieux na sin ronkani gon anan ko sin ronkani kam wana ko senegal wana ko senegal dañe den solution oui anani te Khalid ay corona odo onon rafita ngandudon hen matanda hay économie ni bonne économie wuro kadi wona kan halte non no bonnerto économie Khalid avion u chonatiyade yimi natiyade nati arondirte dum no moje leedi mendi ala minani hay do Macky Sall ministre ji hewbe manam voyage ji mbadanno ciagal leedi ko biiro yobe njodo hay goto yaltata wuro ngo te enen ku nyaamaten ku buri hewde umoto ko ciagal leedi te kemen umoto ko ciagal leedi han ko buri hewde ciagal leedi hande ko din non corporation fo wana iwat te so iwi kala ko heddino do sado soro dum ma sera serat do sak maro bi no yo Allah wallu men corona haado do ndo de tan on serna corona haado so corona haado sak maro no wayaade ha 50000 nende mojata saaji nyawo no ngabirta ni ko hayaawi nyenden tan ka goto nanden hande kare yimi nan mi ari ha kaawuji nay corona buri yawde ciers manani hande ton nanano da go jango nana didi baw jango nana sap ko ko yawi no dira manifeste nan don wada dal pour rabinde halaka wota hay neddo goto dañ complexe sa arti galema cioroda jurema neddo stotti mo jungo mi yamum assalamu alaykum sa do jogi jaha cioroda masque mbada hinerema fini chaza on yetta god sai ha wadi sentir male ref e banuma eh surtout parce que hebe be miyat manam so be ngi signe du corona e hore mabbe holno no poti wadde noddu telephone ayobata ele le ka 15 noddu 15 njodda ngarena da wadde so wodi ko tinda hore ma manam ko jomol ma ni awani mo ba corona sonare ma awani mo ba ade isle do no fedda banuma no wula so banuma wadi non hot jettu telephone nodda 15 ayobata jodda tu jodda do ba sa yar hopital ala sa il faut yimbe ngandina yimbe be manam signo arema ana fotani yar hopital a fotani yar hay nok ka podo jodare nodda ben gara ngaranma nawma jewma sado wondi hen be madma mettre quarantaine
on a 1m48 e yo sa wondani hen be ngopuma jahabe mi ma wondani hen anani yo yimbe mballondir senegal senegal non sen mballondiri eden baye dañ de chance nda il y a pas d'habité 30 millions d'habitants 15 millions d'habitants buri 6 milliards d'habitants aden 15 millions d'habitants hande pour information il faut kebe hen no web yo yimbe neno mballondirene koy men dente de mbadata yimbe ne pause panuji ndiyam mbade hen orzavel yimbe ne choodo usso tottirde juure kalir usso tott babirabe kadi te ay jolobe taxi be yobe choodo musuar kilinex manam musuar kilinex wala musuar god sobe ngabbo be itta be auditeur damangal manam hay ku njagirta lokeji damal di kalu rana nan non anati dañ information corona non hay tiabi arwa jagure tiabi ciokta goppa non tawno woni man goppa corona rafio e tiabi di anani sa nangi loke taw ara wonde corona no way wonde loke de no way hen heddade te no wuro hen ko juuti mala faabo e neto den tewo den trop vigilant mbaden trop vigilant surtout anani yo yimbe ciot so mbawa sora njilo alkuluji no poppe juude mak nan don woni ko ciodirta da ko pour ko wala ko juude ko heddi ko no ngopene juude Allah ki hilfa be fu mbaden droit nan don nyaago Allah nan don anani Allah nan don cerno men cerno mudo aidara cerno gandudo ko arata kalo ko iwata dum wonno hande ko gaddona den ko min gaddono e cede actualite min jidino hen beydudo actualite jo goddi kono onji hurongo e aduno fof hande actualite ko goto woni on don nyaaw biyetedo coronavirus e nduwoto Allah tan yo Allah itten men dum ko hala ko kadi yo yimbe mbaddum yimbe choodo a fami kala mo ganda won ko tinta e bandu ma ko nande dum nodda 15 nyorda e galle ma kambe mabengaren yo Allah itten men dal on do rafi Khalid e ngabobe karuji ay neddo kalen yo wat siulise hayso wana corona sa de isla siulisit e surtout ay islo wi ha kisha tout eden umo nyanay ned dum ya pas de civilisation dojo ado way dojo de siulisme te alorata hay goto wat jo neddo sunu isla wadde no foti wadde kalen neddo sunu isla yo mogino mbara fefe pour ko yaltata ko haade jungoma sa wari ni ba dawa tutu marwama tutu jungo non te ene ni tiano est ce que kadi en potan usude kam tutirde juude de tan definitivement foti ko aritete assalamu alaykum yuni dum Allah yamiri Allah wi onon julbe be sonon calmondira bi assalamu alaykum kon tota jungo ara bojja ara wara ni elle ko jam woni ton calmondira dum non wana salminango bom dum non ko suuse simened na handa jaga jungo ne sa hoti mbi akarde no heedi wala mbi akarde juude makko no njori non don bandirawe on jiya dum wonno actualité tiano jon sen jalti e bangal corona ci ko ndokirda hen yoni yimbe pami ngandi be ngandi odo rafi ko di serie mo famani kam wonta fami nan don jinnomi tan ko kala seeda ko biyeno da min mi halta actualité gallo hande ko mi hala actualité gallo woni deuxième saison jeo hande yimbe fof nani pado dum abelaji kewdi nan nodduma mi ma deuxième saison jeo hultun tonni yimbe jewni cerno modi yimbe jewni ahmad diallo manam surprisage gondi hendi yimbe jewni zara yimbe jewni goddo e goddo holko mbawda ni wiide deuxième saison jeo hade en jawtude e goddo khalid dum kam min wiyan ma halat actualité gallo sen jalti joni mam rokke 1000 francs hande Allah weltade a fadan hambi mam addu actualité gallo ngadda actualité gallo Khalid deuxième saison djew ligam machallah première saison ko wadano koy première saison deuxième saison ko doubla dum kam minani dum ko doubla tamen ne kalis o heewi am pagay kalis wala an ko gratuit madoyda Allah hadanam ke ko mi jobado ka jobado njada vraiment cernu modi ay dar tanum nela cernu modi kam sama mi million kam ko yoba yi eden jetta non technico wonnoɓe toon ɓe bindnoɓe scénario ɓe aɗani hande bindudo scénario hande mi haalanma noon kalir zahir woni batin mataw andano ɗum bindudo scénario woni yeehi marsi woni nduggoynoɗo équipe technique o kamɓe ndefi ƴeewoɓe woni ñamoɓe holon tottiride ay noon kalir est ce que aɗani an kammandilo amboro yaw famde haala noon aɗani neɗɗo aɗa wawi yaade marsi ndugga
ngada defé yimé ñam way al barkatu tir dépasse barkatu tir dépasse wallahi sona to tir dépasse de barmi hippé dum ko go anani condition bien akono ma wiyani wala holon to tir dépasse al mudam daouda dia walli pul walli wala wana artiste comédien di walli walli ko pulago si tierno walli pulago parce que do kewno den jodade eden bi yo fulbe ballu mogi yankobe ko gonga wala wana go joni su pullo ummi ma walli mogi yankobe namni ma be ku njiddon bi min bi yidi njidi wadde ko série professionnel e min njidi auto ji e min njidi galle joddi e min njidi galle bado piscine piscine e galle bado piscine e min njidi budget ji ngandu ko million ngaji min galadum o wi kale fof mi wadana mon sabu Allah nelalum te sponsor ala hen ballodo ala est ce on kadi en potani mo jarnu so famdi ha famdi maya 15 millions est ce on hande a fotani mo jarnu mi force min mi halat ay won yime mo nanu madi min mi meddo halde halum mi madi kam commentaire a fami kalid neddo so wadi hunde mo wadani heder simtentaake heder simtentaake point parce que hande a yeba TFM wala RFM ndia journaliste wala animateur ni jarno yusundu no no jarno patron mum anani kalil hande RCB hay hay technicien o djiko ko be yobat dum kam gonga welan te sponsor ara sponsor ara kalil devoir mako wadi joni hal pula reb galew ko galle ma pindi tele de ko tele ma sito ko sin ma kalil yo mbat abonné way yo be ngop tier romodi wadam envoyer min mi wawa wadde envoyer surtout anani wat abonné pindi tv kala ko pindi nanni jiya hay tagge ma heb surtout anani série je oro kam sponsor je be ngar surtout taw kaaji do produitment yot monde ha end min won almuba won be end non do kam no be kam tier romodi to deuxième saison haaji wada da albarka daawda musa dia ki sœur assemblée na kanko walli mugi yankobe vraiment o yira hena dara joni non addo produit be balla ko galle on balla mugi yankobe voilà kambe jogi be produit be kambe keddi hen kambe ngay keddi hen ngar be mara sponsorise ma produit ma kala to bi yidi yotto ma yotto ton te yimme yobe mat abonné pini tv surtout yobe ngopu tierno modi wala kalid waram envoyer vidéo enen en gala vidéo non don tierno men tierno modi ay dara talu nelal adon ko heddi waxtu ji yawat gaste kono tierno adan de yimme nen nata e 8 mars ha 8 mars ma wi journée mondiale de la femme tierno an mo ngandu adan de manam to debbo tolni ando si mi 8 mars ko holdum hakkile ma arata e no debbo way tampude ni est ce que hande 8 mars o kadi kalta hen dal de debbo 8 mars sari kalir wonkam hubbat isa wonkam ki hubbat ndax ko wayni debbo jotta nyalam goto hitani biya debbo nyalam go je hen woni 8 mars on journée mondiale de homme ala taw gorko warna ka taw dum firti journée di foko ko am jey sayi 8 mars tan chupita fawato dum woni gorko on je hitane fo nyalam go debbo je hen te kale est ce que adandi idi do mayde islam ko debbo dum do gonga ka est ce que adandi allah ko debbo holi ha jetti simore wona simore bom no no pour dire mako no ligodum e der debbo redu deb ko tahi Allah bingel sono liggodu wadandu mi redu gorko holaaki gorko non te gorko no yaay wadde enerve Allah ko kalin debbo no wadi merite ko buri 8 mars kono tienno ko ndoko do ko be ndoka ko kadi heewi 8 mars nan do zone mondial de la femme fede mer nan do te ko men ndoka ko kadi yoni non tien yonani kalin madana rewbe rewbe eden podon no wadane be lewru kork won lewru eden ko eden horane be korka lewru korka deb eden kora sabu sabu rewbe baraji no jeten to te rewbe kalir ko debbo tampi koy gal ko debbo tammi tan non gorko tampi dum debbo gorko ko tampi non kalir gorko dawata cierno gorko liggoyto gorko addata gorko totta holon defat ko sumi addan debbo sukabe sono ngoy holon fundat hay worbe joni punta sukabe ay kalir ay debbo debbo no di merite ko burdum kalir da fami te kalir ay surtout ngona tiagal leedi jotta debbo ma ngopado don ko mi tiag ngona ton duubi joyi jodo no muñan ma te an gondo ton duubi joyi di wat est ce que muñi est ce que jodi ma nyalo ah kalid kon won muñowbe kalid taw ko sap goto muñ an non rewbe no fa jodi don no muñana worbe mabbe hande ya gorko dando 15 ans debbo jodo no fan ma taw gorko mo debbo watta ko boni an gona to hande mara ya falay ko suka be mer ko falay daña développement touba wala nyaato mara mariage temporaire arani mariage temporaire
ndesa ton sada ar ngopato ngarta do debbo ma jodo no muñodum kalin on a wadum yobde wata debbo no wadi merite ko debbo no wadi merite ko buri 8 mars surtout no be tampete afami subaka law be ummoto subaka law danta ko o ñalawma kam kalin so 8 mars yonti go fof gorko gorko taw de respecte debbo so muru busap totam hay sunu ko muru busap tan totu kado famdata kado famdata te kade gorko wasa mawnikinaade wiide hande mi defanat jom suuda num deran mawnikinaade kalit nanyane fo defan ma totuma nyaama kalit teke ma wupo tulo wupan ma kalit anani kalit yombat valorise rewbe be surtout kalit debbo sawri dum valorise alla won ma valorise anda kalko debbo alla halketan mi andin ma dum hande non pio debbo tampino debbo wallahi alla ko souffrir tan gonta dewti no dum non da burdo hewdo souffrir taw nen tampina deb non non cerno men cerno modi aydara cerno gando ko arata kalo ko wota cerno en gagnirat do tan o wi won jam jam mako goto mo ganduda ko be yido dirbe ko boy jam jam o wi ko hidum ko kom deb o wi mo ar nyaago mi baba ndesan debbo wi mo non suko debbo ari nyaagi mo bammako wi mo mi rokkataama biyam parce que ala haydar su gorko ari nyaagi debbo babirado wi ala kalis ala kalis ni o wirri mo a ala kalis kalit jignaabe yo be ngartir hakkilaaji mabbe ay fatumata bintu ya rasulullah kanko fadduno e makka eh ko gongo wala na gongo gong. Onam biso jalino makka wadat ko majande wallahi wayni sono toba majande ray eh. Te nelaru sen naali rokkidum ko rokkidum kalit gila alla gila nelaru noddi sen naali wi mi rokkete fatumata zara yimbe mi nelaru koko hanga o mo ganda ala hedara nela jeto bi ko makko ganda masallah han wi no rokko dum sen naali gil namni sen naali ko birum ala hedara o wi dum wutema hare ya yeyirum ngarami rokkuma biyam an bio joni an ala kali mi rokkata biya ko nana guma nela non est ce kadi manam hande est ce kadi worbe be kadi potane andude koy mun hande jiya debbo mo ganda ma sha Allah wayno futi wadi an bayani kali ni sirma an o do on gona class njaha kadi biya ada nyaagoma sa ala kadi est ce ka famdata dille kali Allah tan jogi eh kono kadi ni wodi ko ganda Allah rokkirat ay yimbe dido adan ko woni probleme ndaka biro o do ko suka debbo ko biro yaay jignabam ndokiramen jignado wi ala kalis mi rokkataama dum ko suka debbo añani eh adan taw ko suka debbo añnobom yewen on non deba way o ko jignabe ngagn eh te suka debbo yi totiri hore mu hajeti don redu an gaddi hakkede kalit ay parent wuji parent jignawbe saha kambe ngadda probleme wuji ay net arat wi ma rokkam bi cheloda so dum redu jetta rokka rukumo hadama ko wadde mo redu eh an kalit ngopa an ka torod ka machut ka chubalo ka pullo genale pullo noy genal toro noy yem amba wadde kena kere genale toro de chubalo e machudo kay hoto made kere dum non sugabe ndokondire sugabe non kala jiddo goddo tan yo rokire sona dum so ngon mbadi deed an ar woni en par de responsabilité ko ni ala kalis non bandirabe on meltanaawu de min hande wa cerno waram rek cerno o do wiete ko Moussa Ndiobbo Diallo woni ton to Milan Italie rendi ton kadi corona no heewi ton no fi o yo mo nyaagirima sabi Allah ya arto mannaabe do'a ko almudo ma non o wiete ko Moussa Ndiobbo Diallo woni ton to Milan Eh Kalil na an joni ngoppa botari galle mon nyaha nyaama ya botari denen dum ko jeya yo dan dum ko jeya Senegal jogi botari eden jogi botari tawer jogi duwa kam do no hadat hande kam Kalil mi ala duwa wuro wongo sana Senegal to wuro ngo bum ko udda ala anen ton ala nargol ala yaltugol Kalil gila pot kam nodi Italy be nawani kam Italy eh gila nyawo arando gila ni Italy welata de be nawani kam Italy nawani mo Italy an lepok an lepok benawani kam Italy ko woni ko Italy non ebe jilo hen duwa wuj mi nen Senegal ebe not Italien na yobe not Italien na mi hande ko woni ko Senegal minen tan dum yoni men anani dum non tan kalid yoni men neddo non kalid ngoppa wuro ma ade yahad lijita wuro janen kala ko hemmato an faydum hore ma wallahi hali gongo non dona cerno men cerno mori aydara cerno mi rokati 1 minute tan mi salmini hen baado no Eva Ndiaye gondo tonto France Serif Mukhtar Bah mi salmini mi juri mama weltani mama kono Seydou Bah jom 2 STV andana salmina ma weltana ma hawni gongo jaar yatt salu jom ITV o weltana ma nikel nya
Umar Soumaré tonto États-Unis o salminama weltanama hawni gongo Ibrahima Ndiaye Belgique kanko o salminama o weltanama Jeynaba Oumar Ba Ndiakiri o salminama o juraama o weltanama e kala jeewo cerno men cerno mur cerno arandi minitaaji daano ko heddi en ko natti heewde hol mu calminta e holku jinnoda haalde tammi namnaaki ma cerno eh Khalid encore rentade toujours rentade toujours rentade be jetto corona aussi ay Khalid cerno mur sodi insisté huuni namin mi yet ko aranto te bon ne bonnato da masque kam ay gor bornaki masque be ci kan corona arta do wu ci non wallahi me ben pour jabde gandal ma yo ben dento non cerno modi wadi insisté yo ben dento corona naté Sénégal tenen heewo dole yo ben dento safara mum ala misal mini cernam sehilam serif matarba misal mini tayruba misal mini kisma tayruba tayruba madina gunas misal mini kisma almudam kanke do ko duttodo faray yalla fambay lawol jam amin ko almudam roki kam wute joddo non kisma wute mi yidum ro ngannu mi roki mako bama wa sodde bandira musibe teddube yebonnobe aya habrede pini tv ko weltare artunode kadi hande emission mon gandal mon cerno modi gandal cerno modi e dara kono ko salminde Sambo Diop kono gonnode e kabirde de o salminama weltanama ha woni gonga chatu wala o salminama kono kadi en calmini Jeyna Amo Diallo amungol to woni no woni ro salminama weltanama woni gonga kono kismasi ar weye lawol jam kono mention spéciale kessir assemblée nationale daawra dia kanko wadi en kala cerna Allah jaramo on jaramo ha ala prochaine fois do e der pile kalpede nento mam totte kalis hande mam totte kalis non non dona on jaramo merci beaucoup